la ilaha illallah comme tawi hande kam hono mbaɗanmi ha mi yiita ngal leegal ɗi fuloraji galleji fof koko nandi heske e Allah han tan noon Allah faɗatno ɗum la ilaha illallah yara hono mbaɗɗa jam tan yara ɗo jiiɗami komi beemɗo guel subaka ha joni mi anda ko cakrini ñammi ndi daral to jaggimi mi anda ko ɗum woni hakkillamo kombo tika ñiiɗa e le hoore ɓolde mbaɗami ɗo ɗo gonmi komi gundoliɗo ha tampumi joni noon ndeke lawol galle ka ni min mi wirti mi wundolima ha tampumi to téléphone ma woni téléphone am komo ñifɗo mi sarsano mi wawa heɓde hay goto mi horima noddugel nden ha joni he min mi payani galle de hoɗo paaɗa ga kadi hiiri de ala mi payani galle de min gonmi koye lijjitoyde bagasuji am e client uji am ɓe tottami ko heddini kam e kalisam o saabu ɗum o woppata ɗum tan ha jangga kodden kam way mboɗo liggo an a ligguima ha jippude am wiya yomi woppu liggeyam ɗum ko haala neɗɗo joni jamminam wadde ar jamminam noon ar jamminam way Abdoul way ar jamminam saabu Allah mi waalata bedda heede ɗum niɓɓe ɗi ha min mi wona ganduɗo ala leɗɗe ɗe texte koɗoɗa mi wawa teskade ɗo haydara ayi poto lampe oɗo poto kuɓɓaɗo e lampe ka ngel kuɓoyel ɗa ayi o poto lampe kuɓɓowo ɗo henne eyyi kuɓoyel ngel eyyi a vira doni gauche mi vira junggam nana eyyi mbaɗa siret sa waɗi siret ha boya vira droite mi waɗa siret mi waɗa droite eyyi sa viri droite mbaɗa siret kadi sa waɗi siret kadi woto ɓesdam wemre noon haal gotum tan kono siret saret kontiri min ɗum hon gandirami ɗum min mi ala tan ɓesdatami ko bempilgol ɗum ko ɗum woni eyyi sa viri gauche eyyi yahat vira droite après jaaha ha boya seeɗa eyyi vira kadi sa viri toon après noon eyyi kala mo namdoda galle Yacine sa viri droite tan e gauche o ko galle Yacine fawata hen e wadde mi yaha tan waɗi eyyi nappo sakkoɗo ande deyam maayi nden coora e ladde mi weddimi min ko galle paami mi yahani hay nokku galle paami weddi mamma ñaw eyam woni min Abdoul de mi tawi pongol mi jommoni eyyi tawi o yara noon ko beddiɗomi tan mi majja hande ha mi wawata joftoy ɗum fof ko lomde men ndu suudu tan min kay yo lomam kono majjindemi ni dakaru piyanɗe ɓole saburuji nanata e on ganda ɗo kirñom ɓeɗo Yacine en tabakuji hayma namdiɗa dañata kadi gaɗoɓe ko ɗiri ni ko ɗum sincanuji wonno koko yeewi a yiyata hayma kalduɗa est ce que yalla min de mi jaaki mi waɗa ni tan ndi wasata forana wirtiɓe mi ɗo hoɗirɗe heede gaheede est ce que yallah gandumi tan komi jommani kam Abdoul Karam o kam somo mbaɗnomi commandement tan ha mi hotata han Yacine ne mbeɗa andi jaaki anda portable ñifi a wawa anduɗo paaɗa sokhna si waaw nanga def sëñ bi ça va alhamdulillah kamo fi kirñom Yacine Yacine fii dimbali ma ci rek te yàlla tax dema reer suba ba léegi maa ngi wundeelu yaa ngi wundeelu Yacine fii Yacine madame Tall madame Tall waaw waaye sëñ bi yow man daa mel dama xàmmee sa kanam sax yëppal bu rafet dama reer loolu moom metti na du Yacine jabaru jibi ngay wax Yacine boobu lay wax yow da sonn nga sëñ bi ku la gis nii sax sa tilimaay bii mais yow yaa ngi géeje waay sëñ bi nga ni geesuwaay géeje waay da nga man ne ma jóge Pikine lan la wut si geesuwaay doy na waat te Yacine ma nga dëkk ba Pikine soxna si dimbali ma rek ngir jëmmi sëriñ bi nga yaakaar sëñ bi ma damaa nekkoon si yoon de daa am fu may dem wax dëgg yoon yàlla boobu dama bàyyi ko rek man jaral na ma lu ne jaral na ma sax jox la sama bopp addee Allah seedi déet ba ñu yegg foofu nag dama sonn rek man ak karu tabaski xaru tabaski ay kar laa tabaski gii di ñëw nii ay kar laa indi fi mun naa la jox kar boo xam ne qualité extral la boo ko tegee sax du daan loolu moom neex na wallahi xanaa ma bàyyi sama yoon bi rek jéem laa yóbbu dimbali ma ci nga loolu ñëw rek nii géejawaay gii dimbali mën ma na delluwaat ba Pikine dimbali ma ci nañ loolu dem rek nañ dem dimbali ma ci loolu jekk ger faas wallahi kamoon naa ni dig ma dimbali yëpp ma di ko ñëwal rek couleur ma bi asasement bi baax na
min de min ɓiɗanni min kam min nacci gila subaka ha joni mi ronki hebde ka Abdoul mi anda holko woni e dow mum Allah andi to oɗon e ɗo woni an kam Abdoul ha joni arani ha hande mi ronki hebde ka Abdoul gila subbugel subaka ha joni ene wawi ko ballo dara fof oppu yero oppu accu barande mi yarata ata o a wona jaro hen ne mbimami ya ammirne ka cari ko gogo ma ammiri sa yiiɗi ata yahata gambira jaram ɗum woni gonga ana ala needi aɗa bonnedi an Abdoul en wawi taw ko kirɗo daral tan wawi toon Abdoul kay wona hirde daral haalde ala yasin Abdoul ko mawɗo kilifaɗo wona cukalel tawi kam ko ndiyam tan e sukara ndiyam tan e mbimi sukara wawi fof ko wona ndiyam e lamɗam ɗo a yarata ɗo an aɗa bonnedi ko dokkumami ko no ɓurti def ata e mbiya defan gogo ma ammiri mbiya yasuna so pawɗa ɗum si wona jara gon kay ana ala needi hay seeɗa jikkuma o haydara safanimi an Abdoul en wawi taw ko kirɗo tan wara daral min kay joni min ka Abdoul ko itte ɗum ɗo ɗum koko jari wonde ɗo no miijo an Abdoul wona cukalel mawɗo kilifaɗo eyyi kono noon o meeɗa wadde ɗum eyyi kono kay aɗa andi saaha ɓaade koye période julde taske wona on wawi hirde tan o waala dara ɗum kay ala ko woni ɗo hen kam o meeɗa ɗum wadde a yari wallahi moƴƴi min kay ɗum gumiɗa e dara mi wawi yar eyyi artir haqqille ma o Abdoul wona cukalel ko mawɗo kilifaɗo hay Hamsa defnoma mi ronki ɗum ñamde artir haqqille ma o yegsi alhamdulillah ka innama aade ka Abdoul an ka Abdoul to gonnoɗa yasinoyam ko dalil ko kam nanga def ça va alhamdulillah yen ci jam an kam to gonnoɗa hoddiroji Allah tan ndar tumi ha geeje waay gandi so tawana ndu fittano gandumi o kam yo Allah yoɓan men ɗum tan sabu mi tampi geeje waay dala ak fa mu jóge sax dafa bokk yoon gisuwaay teeroyim gisuwaay foora la jóge foora ak géej waay kay bokkul yoon bokk ñu yoon de mën a jaaxal na ma man sax dama ko doon romb nag xàmmee ko tax na sax sama yoon bi yëpp kono ma Abdoul Abdoul wona ni saɗa dawa kay hande oɗo jamanu ɗo yimɓe tolni Wallahi. aɗa andi foof ko téléphone marset Wallahi saɗa ko. dawa ƴettu chargeur ma mbaɗa e poche ma walla mbaɗa e sac ma andintoma so téléphone ma viddi carsa hande o jamanu hay goto majjata koko hawriti tan ha ɗum ɗo woto heɓte ñande wonde saɗa dawa wat chargeur ma e poche anani wallahi min koko gila ngayno hawriti wadde o mo Hamsa pawmi ha hande mi andani ko mo Hamsa wallahi goyatnomi tan komo kam sam o noon alhamdulillah jettore goɗɗi alhamdulillah nda sonnuno wallahi gandumi sonno kala ko mbawɗa e mum kam ah jekal makko numéro bi yo mbiɗa jogui numéro ya moɓe sa andi andu ɗum sama numéro wadde saabu won komin kaldi won ko gadandirmi e mum eyyi eyyi saabu o ko neɗɗo moƴƴo limata waka lépp dina ko def bu soobee yàlla wallahi o mbiɗa jogui numéro kay yow jërëjëf daa ma xam nga lu ma lay wax yow kay yow jërëjëf jërëjëf rek laa lay wax yow kay nekkal ci jàmm bu baax mu ñami dus ɗum e damane kay ɗum ka Abdoul hammilomole sax ah yo kay yaangi doon rek hammilomole sax yàlla fay yow eyyi kay jarama jettore goɗɗi Allah dinaa wutal ndax yi bu baax alhamdulillah wallahi haɗa andi ama dok holion haɗa andi ama dok holion joga kadi o hono wawi hawridde am haɗa andi o ko jananaka ɗum taki mi wawa haalde e yeeso makko holjum o hina foti mi hawra mum ko fotini bandiragal renete holjum he jooɗoga jeeɗa lomele mum ka yobte kam ko majjumi ko foof o hono wawi mi jammadir galle o ha para idome nder galle he on jammindama galle kanko jammanimi galle o yaltanimi leegal gongal ha teromi guisuwa o en wawi wadde ko ɓuuri ɗum he o ɗum hene o foti wawi wa wadde aɗen wona oɗon tooñ mbimi fof wona oɗon tooñ oɗon wona oɗon tooñ min toñani wona oɗon tooñ tawi konko waɗi noon ko an waɗi holko mbaɗmi kan o ko wiya waɗi fo waɗi ko ɓuuri ɗum holko mbaɗmi arga ka o cestan matti han wallahi han kam allah ne seeɗa wallahi siko ari ɗo hande ma waɗ maadi fooɗa ɗum allah ne seedi noto mi ko muñatnomi ko gasi ɗum koko ɓurti allah ne seedi ɗum mi andani ɗum ndiyam kam ƴet allahu akbar koye yero fof ko yero golloto ɗe golle femnam to ndiyam walla guddinaka mi robinet o ñëpp yaram ɓemoto Abdoul